Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Chagal yitut Allah e julde maulana Muhammadu Rasulu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Baji aminat bunna do yewindere goto e gursen ko be on cheminama funnaangi hirnaangi rewoy wargo debbo e gorko sukay mawdo yewter men wietende Mbitten Seernaabe men hande gonden do ko nyanga edi de wonno gonden ko e galle jinnaado men Thierno men mo ganduda ko Thierno Adama Gaye eden gandi wariyagal mum e mojjere mum e teddungal mudum ko galle makko tigi e gonden jaatigi men do non ko musidde men biyetedo Mamadou Amadou Gaye kanyum tawden do kanyum woni jaatigi men en teydo mo ganda hawra ma wiite ko sax tijani Gaye nan do en wonde Malick Ousmane Gaye nan do eden jogi rendude yewtere nde non o mo ganduda wiite ko Ousmane Malick en wonde Mamadou Ousmane Diagne ko beedo tigi rigi den tan yewtere nde so tawi wili Allah jallaadu mum to bangal karallagal ngal won ton ko Mansour So en wonde Amadou Touré dum non alano Mbitten bandiraabe yewten men wiyetenen Mbitten Seernaabe men en gaddoto rokkude e kongol jinnaado men Thierno men mo ganduda wiyete Ousmane anani de Gaye Thierno Ousmane bismillama ayaw Piindi TV yewtere men Thierno Adama Gaye so tawi ciagal ne calminɗa namdi mama Thierno Adama Gaye holko kalata hen Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraabe julbe sirma an Thierno daha gardu e wondima fof calmini mon min juurima on e dendagal julbe kala amin jettimon noon amin manta on caggal yettude min Allah e joranen nabi sallallahu alaihi wasallam yettude Thierno Cheikh Ahmed Tidiane en beltima noon kaddi beltugol saw garagal mon do ala ko ummini mon nokkuji modon sona arde so bawon fittaade jignaade men hono Thierno Adama Gaye so ser mun kewi odon bawno ni huccire wobbe hay so jettimo taw mo ojiya ko wattindi ko dum fof ko sabu yiddi modde makko e holaade mon dum woni sababu dum non min jetti mon no fewi min belti men bi Allah belti non adno ila hare fof ciagal dum non kala ko namne da e ko fodde gandal men e makko men kal en gana hatan bini kon be na fodde gandal men bismillah kora dum ko hadam natande yawtere nde en jettat Allah jettan sababu kala ko na kala ko ala sababu sellani tidani sababu ko Mamadou Harouna wala mbiyamo Alhaji Ali Wadde jeeɗo hakkunde joomandu e ñanga ene wayno ko kanko dari tigi rigi ha ndeɗo yewtere waɗi Allah jaramo o jaramo golle makko jooɗi peewi jimmi namdade ma tan ko jinnaɓe makko e hol hitande o jibina e holɗo o janggi on saaha so tawi en gumima toon gartina musidɗo meɗen Mamadou Ousmane kanko mo namdi dao alhamdulillahi rabbil alamin jignaɗo makko gorko wiyete ko Thierno Ousmane Sali Seyni yummakko wiyete ko Fatimata Baba Diagne e yettore Allah koye ɓeeɗo ummi o jibina ko ɗone ñanga e nder cuuɗi jignaaɓe makko 1916 o jibina wiya 1916 o nehi hakkude jignaaɓe makko ɗiɗuɓe hawɗani duuɓi jeeɗiɗi bam makko yiɗi nannude mo jangde noddi jeyaɗo Allah gooto koddiɗo makko miñi ko mo wondi jamma e ñalawma ɗongal ko gootal wiyete Ahmadou Diop ɓuuri andude jam penda on mbaɗe ceerno fa wuro en Allah hoddi on windan mo ba on gantini wi an ka Thierno Ousmane ko an tan diɗanta mo ba e ko jignaɗo mi haalani mi ɗemgal makko o hibamma ko diɗini mo ba tindinimo Thierno Demba kadi repti hen kadi ɗinɗe o windima hagasi tindimo gooto o totti Thierno Demba kadi reptinimo mi duunimo noon heeɗo wonimo jangga e duural ngal o wonde mabɓe wonde makko haw goɗɗoyi hawre han kadi omo jogiiɗo mawni ko gooto ko almuudo bam makko mbi mawni ko ene wiye Thierno Baba ñis kono o ɓuri yargina ko Thierno Baba Gaye bam makko noon waddimo on yooɓi ja funnaange continue jangdi mabɓe koye on ɗon o reeni alquran nde o joomi laawol gooto omo yaade duuɓi sappo e ɗiɗi ko nde o reeni alquran nde noon woni ɗon on tongitimo yo fayi to mawni ko gooto wi Thierno Bokari jeeyi ko ñanganaaji taadamaɓe jiri may baaba ko on o jangi cakke ñaawoji quran nde o hoode makko alluwal timgal gadanal caggal ɗum noon o ummi ɗon fayi Thierno Rasir Ama o wonde noon kadi dimmal makko o jangi kala ko jangate ko banggal quran o jangi toon o yaafni on niƴƴiɗinomo yo wonde hawro komo ijas o kanko o yiɗaɗum o sohlaaɗo ijas o sohli tan ko duwaw e naftora quran e famde quran e barke quran ɗum taw sohli koɗo ijas o yaafima on welti hen duunimo e rabɓikinade caggal ɗum noon ko heddi ko ɗo jangi mami haali moon tan o jangi ko Thierno Ama nene sari e rabɓikinade ndenɗo gueɗe makko foof ko fayi Thierno Ama nene to kay heydi to on jangguinimo ko heddi ko ma miraɗo o haali mum ɓanggal jangde makko
ngir ko ciirmi hon tan ko andindi mako yidi ko mbi don ko bangal jikko mako e golle mako ngurde mako aduna bismillah do mam yettuno hen to bangal lawti jani ma musido halana mon do rewi mi wasi to yato kanko mo halana mon so Allah holdiri jikko mako non gele mako Allah ummini mo ala ko woni himu mako ala ko woni hay huni ko sori aduna so na naftorade julbi julbi tan nafto ko julbi ina naftor aduna ila akhir dum te woni ko yahata don darre tan mako dum won darre mako wallahi te ummiti de ummido o yeyum witti seedama cierno tuggudo do nyangado haw yetti gemu kala fof cierno mo nan e funnaani ala fu mo yettaake seere mawbe ala fu mo de rabbi kinaani kala do yetti kadi o juuri mo dum o tarbini mo dum on dunum kadi o ya Allahu akbar haw yetti dokkudum lawti jani o oduma aran mon hen o mi don fay gambi o wonno e rafi gayu gabugal ngal o sawri don kadi ha selli o nani do mo naabo mo laani musidima goto Cheikh Omar Dew Cheikh Omar Demb haw yiti on tawi o tawi dum ko galle Cheikh non Omar Birkam o sami dem ko holli o do tawi ganda bu ganda ko jul ko andi bi ko Qur'an yen ko barbe belti en fi ko gandu cagal dum no ummiti don o ari ha wiite fatta taw mawni ko wiite ne wiite Samba Diagne on yaado jur yaad yewi do kaldo bandi woni non wudirtam nibitiram o yetti won Allah hoddi wiiti don o haali ciirno zakariya on tay won ko sentimo bangal yi golle rabbi kenaade o wi'e mi nani a wi yo mi reman mi jowa kam ima hal ko nam min mam jabtum o fini o remi gesba ala ko al mubbe on ari shiftinde o yi reba gesba re mam o yi ari taw ni weltini fe wodi ko tottim ko hooten mako kono wona jangde non ko bangé khalis wala ko indal bismillah o umiti don rabbi kenaade o fay non wuro o arti o yehi o mo rek ciirno ciirno mbiiden haw yiti gemu ciirno mi dem ja gemu gemu alaji gemu koy mali on asdi mum ko duungo law don o je ba mako wite ko ciirno dem alaji mo aji on mo nantu mo aji jaw ko ton mi je kam jiri may baba kon suuli o woni don ko alhaji ciagal ciirno mako asdi 65 e rabbi kinaade wadi goddum ko woni hakkunde he wonden juutat de arti de 65 o arti arti wuro arti wuro o tawi wuro ngo on saha e aade fotum koy pop tagi on saha ko koy kolci o itti dum halabe o watti dum khalis o mo usso abe je mawbe non e o yewse makko ha ari ujunaaji didi ene be do ka ha ujunaaji didi temedo joy ene hayira haa yettido je ujunaaji nayi ala on saha dangor ko wodi ko itti dum balde jetati utum halabe o finata so cuddum ari o ara o daro o yaltini mbi fof so be ngoti mi fof yo ja o tawno do on sa ko buubay e fitidaji o ci dum don ha laabi dum don ko diwano fof ha do joni an ko dum yahata dabbor ndu o yi goto wondata beddi ala on sa walis limite o ci dum ha laabi joni so yonti tan o wi ko so min gondi o yi mawdo rodo mi rodo min gani mi jowi ha goto lim so ala no babu hamadi musidima goto giddo makko ni wi hamidin nyang o rondo dum woori woni hen fetlay fu no mbiide ittuna halabe tengede ala ko himma ko sona rentinde worbe be warat nyamde tegi kala o nyaama o tem jango taccata Allahu akbar tawno ko takimo ittude njahori a tegal neddo njahori debbo mo tengda o nefto sa ko hen gorko runto kadi ina hotoro haadis debbo gon to yow wonto jango jam wonto kadi lor o ittuna halabe o wiido ko neddo fotori ada rewa tenge haysa ala kalis haali jom suurema ada rawjeram ada gollanam o kiso don comme bindani hatingi tim and foko tintindi gong so ari o neddo kala ko nan histoire woni ma yebo koyde mako hatun gong ma laba dum min o danata o nyaamata so na o nan bi kawri na jama wadi dum tan dum ko guri men de e ko wala guri men foko Allah rokki mo dum gong o wori non o woto kare neddo fof ko jimi kam min ko jimi mi yale mon nandi yentinade kono non wajjal Allah goto fi ni wi ciira am da taji mi jini juuraade mi kekiidi am gummi podor o wi ciira o wi mi ay odo bama odo o ne do wa heptane fofof to wilaye to gandal haydo gede goti wa wonde o wi heptade mo neet o wi on alaay seram be o hay gon wabo mi settini dum non so min ngari e nokku so min ngari hamin naati da so min ngari galle ciira e mo way wonde fof so mo so to ko o boto ko mako bowol ko jettu mi jett on alaay ngengnaade kala mako lafu it o bit so galle lam ko famdi ko fof ko ma famdi matbu ko fof e ko toyi ko fof on artista kala wona pade makko wona laf makko o wi laamu tuwi mi fof
o wi mi son gandino lam way o wi lam arfana yo fere kello o ko Allah ardi lam o min adama de no kulir mi lam woni so holir Allah jango mi dan mi taccat ni won ko ngol mab Allahu akbar wi kala jeer Allah mo jida yaw kan ko burma ha da wana wali non anda der der yimbe sa yidi histe e jiabi Allah be kala mo jida fof wadum kany woni dowma an gona les ya mut fodde metru jeedi e der leydi yimbe ni jabay dowma na ya Allah Allah yankina e sunati so tan neddo tonima o sa ma his o sunati tonima ay tonima tigi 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 ya jango faate e salatu faati labite ngando ya faade min babu dum ko min waawa wi ha bi mbir wa yafa ben labtor Allah jaribum ko mi jeftoni ko ni jango faati sa fa wi ala jango faati sa jabudam mi babu dum bursi wo neddo fof kal toñdum ya mi won ba way wi toño be kam horbi toñet wi ay non fon Allah rukin dum hay gol ba wujudi Allah kon ha sheydani boy en heewi doore wo wi sodene toñim yaltema o andal ha tida jagay makko dubi tedubi dubi jeedi su boyti warta dum won ko ngol makko dum te wonno himmi makko e rentindi himbe yo ndentu aduna mumen yo ndentu lakar mumen yo tindu jabundir yidindir balandita ko sabu Allah dum te wonno kam golle makko e ciagal dum non an ko wondo yettino na wayta o do tini wala tiran e bangal dotti makko de fini fof Allah ini jetti te martaba makko bangal Allah on beedo skodade ha saha goto wortanam shakhsiyan be adi don yum cena adam hande a wana almud han ka baba amin yimi ko gacci amin ka baba amin ni da dilla yo men adu wargam si wortanam shakhsiyan goddo ko tare halim Allah hoddiri tay won jeedo Allah goto wi sa wute Musa kelli amin nela to mi wonde musiddo goto wi te amad je e bayde kamar wi yo min yami min jettinimo o musalla men hudu talibu magdo kaw ceno Musa kelli o jaa ko sarndo wallahi ne men gari o deji hay o wi mi kaari minam wi bamma de wona ko zaman ibi dum ko anan wi ko Allah halni min hi Allahu akbar ko Allah wadi mande kan ko khulbu zaman halni Allahu akbar ko go golle ma onon gandi onon to ko minan kam min ganda ne le min kaari ko di ko non gandi wallahi wi ha yo ndiantu bonon jiar Allah fo yo rentu belmi di ko rentete Allah hoddini min garte ha wodi musira wuro mabbe lourdi e lourdi de mi yejira be rendi indene kon bi da haade indene gonga de be lourdi de o yidi yobe mbaaro min yehi ton min amin ko min delegation mawdo min nyaldi don o haali hawo tambe mi rokki dandir o wi be hande be laabe mo reed hande do tonni mi do mi yida on fo kon besgam mi yida haalande goto e mon fo salo hande gandon lati jeru ko min Allah amin min Allah ardi fo min woni mawdo hande dum fo koy besgu koy besgu o wi ko non urtiti kam yida feñ o wi dum wona haydar o hay simi yahob manu gardir wal ayal ablay wadde hande kam kon president leydi o kan ko buri be gandal kan ko buri fo o sa ko tabu ablay wadde wonno o tabu tabu ablay wadde wonno wallahi o dum wona buran wona buri yimbi kon fo fotema Allah ardi adani neddo bu burdum ni wadde nyane hen dum en jay kayfiyaji makko e ko Allah rukku be rabbi kenade musiddo jokkir ko heddi ko kala non ko sagge hen kan ko ne wala ko anda hen so nanti min kam min kal so buran gandal wa assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh en beltinima Allah en laadu mudum en beltinima Thierno Ousmane Malick halaka moji ko rewi lawol hande o do jamanu non e o do saha e goddo weyo khalifa gallo ko Thierno Mamadou Adama Gaye eden gandi ko mojjo ko gartudu jikkuji bam kadi won neddo baddu faade ko karisir eden gandi dum feen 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 ko wona dum ko en chamini non be tawden do be hon Hajja Salamata Gaye nan do en wonde Mariam Gaye eno wonde Aissata Gaye be calminam juurama tebe be jari gebbe meden be jeya e dum non en chamide nangal nyanganaabe ko tari nyanga edinaabe fo calminam ko tari dum en dutoro musiddo men mo ganduda kadi ko Thierno Ousmane Mamadou Mamadou Ousmane bismillah ma anani ko Thierno Ousmane Malick haligo anni holko borra en a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي كيف داو شرمو لا شام
min calminima an wondiɓe ma min juurimama min ñagoma du'au min ñago yafuye ma bisimillah min calmin dendagal hettiɓe Piindi TV ɗo maɗi ɓe foof calminama juurama min calminona e inde khalifa ceerno Adama ceerno Mamadou Adama Gaye e inde makko e inde kalfinaaɗo galle o e hadra Dakar o ceerno Mamadou Amadou Ndiaye kala kala ko kala nanganai ɗon ɗo kanko kalfina hannde hadra ñanga koye Dakar e inde makko e inde Ousmane Malick Gaye Cheikh Amadou Diagne e dendagal wonɗi foof calminama juurama eɗen kaala eɗen jokka e haala makko kanko musidɗo o ceerno Ousmane Malick Gaye Allah jarmo jarama fa tabarakallahu wonko juɓɓitan o yawti en jañeɗen hen seeɗa o wiye on koye ba makko jungo ba makko o naati jañde o nindimo ba dañma ha wonduyi hawre mawɗum ba makko ena faccu nayi baɓo waddiɓe koye on o reni alquran hage ko noon ni o wine wallahibisimillahi haw koye makko o jetti nde o reni haw wawi o totimo ceerno Bocar Dieye fa tabarakallah ko noon ni o haali ɗum haw arino jode ceerno joni gimmi tan natana en koye lawol serti diangol no heɓude ɗum e darde o darino hen eɗen gandi kadi saha fof o joɗano wiya serti dian ɗum ne kadi serti dian wawi haalde men ko addi ɗum e gueɗe mbaɗi noon fa tabarakallahu lawol cheikhno tidiani musidɗo haalde ndewo serte ceeraji o engrais ɗum fayi galle uma safruyo engrais ko rewi guure caggal enganti mogo toroɓɓe mogo tafsiri balla fa tabarakallahu wuro soogi guuriran ɗon fa tabarakallah cayen kanelen fofoof kala ɗo xali woni o haali o jokkondiri mum haw yitteno tambako nda ko ɗon awre ceerno Idriss Thimbo ceerno Idriss Thimbo rokkimo lawol tidiani ko ɗon tan haaji noon rokkimo lawol kono waɗanimo taqdim ala fo ijasmo waɗanimo ko ɗon tan haaji o yewte on fayi gambi noon mo safru yo on satu koɓal ngal mo wini hawaɗo wiyete tabandin kalifa mawɗo no tafsiri maya jeegi ɗon duuɗi no jeyakaɗa ɗum kadi alde maji si wonko poncanaɗo haali makko gueɗe kewɗe kanko ceerno Adama fa tabarakallah ɗum kam en garta hen nden o yawti o fayi ɗo wiyete makati ceernoaji mo kadi alde maji nan ɗon mawɗo e ceerno keeba Diagne o jokkondi on ɓe ɓaddi no seeɗan mbaddata ni tabarakallahu o fayi patalno wini nden noon o safi haw gayni hangandi taw hangandi alquran o yonjima hen to wawi mbako ɗon tan wawede e ceerno racine aba Ndiaye hangandi ko jamo tati ceerno amane noon wi haali ɗum o haali ɗum joni nde o yatti ceerno amane hagani o tiimbi hangandi worɓe allah ɓe omo yiilo worɓe allah ko guuri wuuri haw yiti malli nden o yitten ko on waɗi mobasara tan nde o yitti tan ko on rokkimo waɗimo taqdim waɗimo ijaza itlaq ɗon tan addima allah min dia ɗon han kadi o ñori kanko ɗon o wuti han kadi liggotoɗo wonan heɗo ton kadi ɓeo jokkondi musidɓe ceerno Mamadou Issa en e Ousmane Talle en ɓeo ɗon toon tabarakallah toon to gemmuto kono koto allah jiima allah min gemmu ko toon heɗi fofoof bangge tidiani makko fofoof ko toon heɗi nde o artata nde on toon wittamo hankadi haɓe ceerta o wi hankadi kadi rutto hankadi hoonema ko bandirama naftoro ɓuuri lamde tanna en naftoro ma a hoota ha to ñanga eɗi ko on ko yamirat makko o arti ndeɓe ceertata omo sifonoma o wi hannde ɗo kalde tan ɗo so yi ñanga eɗi foof goto goto hannde arditu bange allah boɗejo koni sifori omi mi anda omi koni o way ha wi hakkude galle makko e galaale galle ɓe hande ɗo wonbere anndi ko alfaɗ ɓerami jeeyi wi hannde sayi ko ñanga foof ko on ardi fof alade mala min dia nahanni ɗum ɗo ndeɓe ceertata kanko omo jumino kulol seeɗa arde ñanga wi o fayi hakko diwar alade mala min dia tomo hakko diwar wiimo ceerno Adama aɗa anndi mbeɗi ɓe ñelmi en joyi aɗa anndi mbeɗi ɗi sulaɓe ɗi almude kono sa mino jaɓi koyem haɗo kode tamami ɗo jinno ko mbimi kota ñanga
agot hanyanga bu mon hangay woni hangay dew at hanyanga yi fa tabarakallah nde at non o jota ak ngi do ngal hubbama fa tabarakallah be fof o do koy to ko dum qur'an koy makundi ko yalti do ngal lay heewi wabi alquran fa tabarakallah en jetti en jangini be o jangini don min binna ba handin ndin alquran Allahu akbar e ba do tigno mo mangal do mangal ay so jangal wadi o jangi do be en en ba kan ko bawru qur'an ko bawru qur'an mi tawmi himi bako galle o haaju ni sahi may may ma ta do al almubi wallahi haaju am ben janga tabarakallah bismillah haaju wa do tan ni jalti hen dum non fa tabarak muno mi wurda mako do ko ni de yimbe tan hangandi ko woni men mo jere o heba hen ko woni mako mo jere yimbe kebe hen dum no woni seray dum no woni gorda mako seram wad wadon rehlan wadi hanganti juraade cheikh nabi janen juraade fatat alafu yahan ha ha hangani fetino nangani yadi bal afriko ko diwar laabi o yi hen kono laabi tati ko ma arafi central hen laabi ko mi ko ya ton ko hollu ko wonno ko de makutul yitene bandira be tan no wurdi tan dikko ndi o men tabarakallah kel lawol watni lawol tabarakallah so yihi kal ari o jabe tabarakallah so ari julbe en ngara en nduro saare mako onama ma ay ti hudi atuti mo dina ma nguri mbiya e adane ben nedda ko adana talmi mi jaw sa ne dal ko ni ko dan ko wi no watni no ne la dina ma Allahu akbar ko to hunde woni wana wana ya ma sha Allah ndoka mo ni o wayal ma ko kala jabe dum do oti portal ko watan ma hen Allahu akbar Allahu akbar ko ndati ko ton woni non non dum tan ko mi sey men men wole makko min atoy makko min atoy ngay makko fede dalli min o da wako non ndi men yetti kambe dum min dum men jaw liberi min tay yagunde min yetti taw sugar makko en daari mo hodorde o djipun makko djipun mo jare on tan gadu mo sam masma wad ya gelu ya ko mo santima o mo namo wad de daari ko wad djipo de maw min djipe min bali ha weti o li ma samba de ngal pes go fari o yi est ce wurugo na hen gal cheikh djani min ha kay o jonne min est ce ine ledde yam tan mi ko gal cheikh be me ko min ko men lebre bi min ngay yagunde min tawi suka makko indade galle mo jipode mo jare ar wonde makko der wonde makko den min gani wana e woni min baldon ha weti onit bisngo fo gani o wi ngodo wori est ce ala mi anado galle cheikh janene ene wurugo do ya wodi bi ha kayna wodi kay wi non min tan mi jonto ga tan jipodam e ko galle cheikh et il ledde min baldon am ina e wonde bi mi wadi min jahni jewo so ben jabi de kay mi jeccu mawdo o on sar cheikh abdul karim kan ya galoya non mawdo mabitun to ya wundi to galle cheikh ndel be kan ni ci rabbi tari o be kan bi bismillah me ko sumi dañ ci rabbi jipoy galle he ni tan angen alay tan tan min daral no gon ki be jet bu gasa mbit mi fe galle cheikh galle cheikh mo ya wundi cheikh abdul karim yet suudu mum fofu ene wadi fofu hebel re fay mi ngoy dessal cheikh fi suudu abdul karim ban wonti nasr wonen gallo hankanti denta bang yobang de hankanti ben gari joso ben gar fa tabarakallah hankanti fonde ko wala don ko ala ko manki hen hanga dengo mi non min pay hankanti douala min pay congo min pay centrafrique min garti gabon min garti senegal kono kala do kala do hawri yimbe ko ni wonti ko makko ni wonti ko makko ko hirdi yimbe e dewal arda e dukuri en meji mo ben yim yo mo gindire e koy mo men ay kalbi te tan yo yotti mudum musulu handirni kala gadi mako kumodi onami jinga ay basano ngori so ben no ngori ben atupiti men kala ko manki hen tanko jog timitintuma nen jinga ay ma tabarakallah so na arte kala ko neldal kala ko are mo neldal ko min jogoto kono ne so totti wi am dum no cedu mitutuma wi dum mi watte e ko jignal mako mi watte ko jignal mako hanga e windu jina ko jey so mi adi hanga kala ko ne de jino fe totte ko ni ne won dikima ko lawol limon lawol gongol mi encore mi batti non c'est libreville cameroun congo
min jehi ha France libbi jeegom ay suka makko badim tan hébergement min jehi Le Havre Elbeuf Talion le Talion Évreux Fatabarakallah Mantua Joli Miro et banlieue parisienne Montargis ha étant à la rue de ya kono kal go hi koni tan ciéro dul mujju kal kal do na kal do na ni mojjo mo yotti ma Allahu Akbar ndem min jetti France Paris wi am ciéro Montega nan do ari hiccianki wi wi la waldi taw o yadi ciéro Montega ndiaki ben yoy otoji bi bisen ndiar ben amu ciéro Montega ben cial mundir be kamdir min jofti min bad gal ndiati weti min jehi la Havre ben banno hébergement wo ndimi ngari la Havre wi am ciéro Mansour Barou nan Elbeuf u sonna woni ma won 5 km tamir km tiagal o mi da wadi tan tan yani ciéro Mansour Barou parce que mo ko di tan wallahi ndiati ben bi bismillah wadi ndiha mi ngi taw yidi hanke ciéro taw ciéro Mansour Barou nati mi ngeti fuay do do jipino do be mi ciéro Mansour nati se nati so nati fugeta ciéro Cheikh Daha ya cilon togaram on in rew ce on di waji ko wi o wi kaari o ko cheer adama ga nyanga edi fuguma tan biyam ko cheer adama ga yetti do joni yewa suma ko wiyata fatabarakallah on yi fuguma tan wi ko woni ko cheer adama ga de yetti joni allah do yimbe ar o hebli o ari be cheer be mabondiri ha fatabarakallah yurmini ko ngol fogal no cheer Mansour Barou ndem cemde haaji wi tan ga sadi haaji o cheer adama alla addima e leydi ndi Diabe Allah be ndiane jassa amen de ene kolti men haajuuji ndu ande Allah ande Allah humti haajuuji ceran wi Allah humti tuwi gasi wi gasi ceran wi haaji kumti haaji kumtima ay be go hon dugi goddo gedal wallahi tabarakallah kon nan kati min jehi do wete crey min tan ko cheer Mansour nan don wi kati ko yida kati walde taw yan cheer Mansour tabarak haade cheer Mansour wayeto wi am cheer Mansour ene wa départ ko orli min ngi taw nodda ma ko fay avion nden taw wani wulli cheero Mansour cheero adama ngay tiagal tan ko sekimbe asri cheero adama mam do non tammi hangal min bandi cheero Mansour cheero Mansour ngay jodi avion min ngi tiagal jati ge do joni ko arandi kanko Thierno yimbe fo le teskisi o jodda ha borbe sak jen don ko dum woni aw ko ndaw mi dacin maye mangira do wiyama ko cheikh feñantama ene wiye kon mi dañ haadi ko o woni bi yiko ankon mo buri mo ndoni mo ñeñ yama dañ ko ko mo haala hen on bangé Thierno eto bangal wiado ko dil cheikh tiyan ko waye god ali don ki kide nandi wi mam wi mam uy an kam ko yoda be cheikh tiyan bele cheikh tiyan kam feñantuma zat uy mala no tawno mbir yidimo en woné bernde somi dubini tan paré bernde won ko indami sikki yar Allahu akbar no tawno kanko yidimo ne dar sallahu alayhi wasallam dum woni rufe cheikh tiyani yidi cheikh tiyan kaldo kal do bawda bedde yidimo ko cheikh tiyan awa haldi fon ngani dum o mo yeeni haa somo wi so Allah haaji o so haaji cheikh tiyan ay so yidimo ko cheikh tiyan e kanko no Allah rokkiri mo ni o welani nyemtindi meede haldi kongol no washodo be mbimi Thierno mawdo ande to indam tan woni mawdo wiitami kon Ousmane woni indine bamba bi indinaami mi serambe fof so wayno Thierno adama ni aduna bonata yi assalamu alaykum wa alayka salam mbimi so neddo acciri bam wala cier wayno Thierno adama ci bamma wala cieto ko laban bi man annabaabe temede no gas naybe mede kambe bon annabaabe goga nelaabe mede kambe bon nelaabe mbimi hol mo nelaabe salaasu mo ndendi jikko wi ay goto dum Thierno en ko non bay Seernaabe be gol fon Allah rokkiri dum kon saawi al subhan ko yimbe bay non juuma neddo sada anye dum golla sada yuudu jaw benande so ko haasir ko mawni kinir ya lawol ma kon haa tan ko juudo haase o mawni kinak anu ko neddo Allah don neddo jibi Allah Allah jaarama a jaarama min beltima Thierno Ousmane Thierno adama gay ko mayo en baba gayno dum gasay min me gasay hitani gasay sak min tay chamanta ti dum ko dañay hen ko barki kari min beltima ha ala kulli halin kari dum do min dem no tawdo min dem no tawdo kaado haala nyudumini ka haala bel ka haala barka faayid e min beltima hen ha ala kulli halin yawtande non gasi ha labbi presque heddi tan ko ce wal gore mo sakri duwaw tan adu o fof rendre duwaw ko ke dedan ko minute gor tan baben waynadi sakit
فاتح صلاة الفاتح آية الكرسي قل هو الله فاصل إلى سيادة لبجانة يلا بدأ النوية والرسول دمير مهنش تاب وجل إلى آخر والله غد أكي قولي جدي وتليفون تلفزيون يلا يلا بامت مو بيجي تي في بين تي في يلا بامت بين تي في آمين يا رب آمين تمنان بندرة بي الله جارا ما وان جارا ما كلو إكر مسار قال تشيرنو من جنا دمن وليو من مغندو دا بيتي دو تشيرنو آدم غاي كو كانو جورن دن هاندي bandiraabe belti men ala kulli halin tawni hedi mi e jungam nani nano cerno men cerno Ousmane Malick nani hal makko e jungam nyaamu hedi ga ko cerno Mamadou Ousmane eden gandi golle de kadi badi fayde no feewi feewi ko wayrodirde bandiraabe tan jabe duwaw o do duwaw ko jabirel tawi jeedo nyaawi taw jaatigi meden ko cerno ma ganduda wiete ko Mamadou Amadou Ndiaye en wonde odo Cheikh Tidiane en tawido Cheikh Tidiane gedo Thierno Adama en tawido kadi Malick anande Ousmane koy galle he jaa dum non bandiraabe funnaange hirnaange rewo e worgo debbo gorko suka e mawdu Allah waran en jam yo Allah riwani en musibaaji beewji di Allah riwani en rafiiji di ya barka rasul Allah hok en jidudi mo diiden baba en dam anani de diine en dam duhol en dam kosam Allah hok en kadi odo television mo ganda wiete ko Piindi TV de Allah nawta mo neero yewter non may e der leedi Senegal fof ciagal Thierno Adama Gaye men ngare cerno goddo so tawi jeedo nyaawi wono karala nga ko cerno may sur so en wonde Amadou Touré bandiraabe so halaka moji jetten Allah so goddi perkide ko da ha cankro na dum ni non Allahumma salli ala sayidina Muhammadu sallam on jaaram